kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon tiadele mon gasi halabi cer ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreji pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida ari e station gaji edeka asodi gasoil do ponoda yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudo njobata wala nada ko e boutikaji amen low price kala ko chodda njobirda kape ene jogi ko ustantoma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken chodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edeka gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurndama Piindi TV koi dani wunen BM Piindi TV Piindi TV dani wunen BM BM Piindi TV Piindi TV dani wunen BM BM Piindi Assalamu alaikum bandirabe fulbe wonbe funnage hirnange rewoy worgo min calmini moni kala e inde mum e yettode mum an andi do gonda e to kedda fof wontoro do tawi ma don salmini ma sadi teddudo gondude enede ciagal yettude Allah non e julde gido mum sallallahu alaihi wasallam mi yahni mi yetti jehnabam mi yetti kala kalaw demgal fulfulde de mi arti non e emission mawdo emission baddo fayda hon comedy so taw ko do tan e der Piindi TV ma sha Allah hande kadi mi dañi weltare no feewi a dañi ko mbassori da mo frère saw mo rawi de premier comédien gondo do e Senegal mo ngamda min goondira no feewi ko Mamadou Sylla wiyete gorko mo to no wuro djimo jaage no gorko mo dimo wuro dimo woni juude jaabe ma sha Allah jom juude ji tati Mamadou Sylla mi salminima mi salmini mam Aisha wan salmini mo no feewi juuri mam weltima kadi invitation bodo salmina dendangal kala do bi pullo way wonde fof mi salmini dum mi juuri mo dum a tenti non e be yebobe comedy show do e Piindi TV marwe kala do bi pullo woni fof e beltotode emission ya woni jam e cellal e kisale burale bamtaa wi ma ya wuri ya sel ko bi mam nane ko ton mbiyen mam min emission am ala wadde do ni ni ko comedy show il faut wula yo wulde ñemi ko ngulna emission haawula ande sa jeewi no kaldan mini ganda dande ni ne manki seeda mo desi haade cello seeda ko Allah ko majjo ma sha Allah donc kadi ngarten e mun yewtede de muro namdo ma an Sylla Sylla yimbe buri andirte ma hay ko Mamadou Sylla mbiyata kam Sylla buri doltude muro namdo ma hol gonde Sylla ay Sylla ko biddo pullu jibinande juude jaabe juude hakkune maaji juude saralawol babaabe juude non woni koy département ko dor e der fanne ni wi'e hakkune maaji walla bien ila morphine wala Sylla non kadi ko acteur comédien o dillowo e mogo bo yi hen no feewi donc kala métierji mogo di tanen wadi hen kewdi ko wayno mise en scène walla scénariste e ko nandi hen dal kala ko dilli pulaaw kala ko jilli mogo rat Sylla ko hen woni ko gila juude puddida wadde mago wala ko ma ngarda ha Dakar affaire onate ma bo mi fuddima dum gile juude ha gile mbara wada CM2 2002 2003 koy fosko yi tan no gandirda ni woni sommet l'école de base e 2002 2003 puddima wadde mo gile juude puddima wadde mako juude ngummi don do me kaskas ton ban me college kadi ban me ron mago kadi a part fosko yi di e troupe théâtral mo kaskas ha ngarmi do e Dakar jokkumi do wadde a woddi e jangde ma ey yettere Allah woddi en parce que mi yena université Cheikh Anta Diop mar wara no droit mi yen kare ha niveau licence ndeysan i première fois comédien jodo do ya ha université Cheikh Anta Diop meda wadde o bravo papa ne Sylla hein oui ma sha Allah kadi ara jokki comédie ma parce que mi en mar wona suivre surtout ara jogi ané tolay boubel on badno ron badno jiwo goto wadno partager internet on fev min on vidéo mi yebanno dum donc an e der théâtre mo baddaw ndiaruda ko volé comédie o comédie matta eh min ko comme artiste comédien sawi artiste comédien non ar fori wawi comédie ar fori wadde wawde drame donc mara waddi di fof dal kala ko kono holko holko do burda yarude min kam mi de wonno ko mi mogi yanke mo rewata théâtre ji di min mi wona
dew jebo théâtre ji no feewi kono min théâtre ji min di jima mi hen fof ko affaire de comédie mbatta spectacle ji ma gi lay scène ji di mbatta fur fof min ko comédie jima ara wala eh ko dum kawruda kono hel mar wada daram kay ara wada daram min ni zayam ko daram buri wonde ko jinme dal mer ko yimbe be be buri yidde yamo ko comédie o puisque hewbe ko comédie o mbadi dem découvrir kono kam mar way dara mar way comédie hol tour ngonda min oro sa mbodum tour min wiye fellitbe fellitbe to woni fellitbe nando e Dakar e woni ko base woni ko Kermassar a part tour théâtral wura amen tanira seydou goure paté jamal on ko groupe théâtral joude nan ton hajjo joni fellitbe mo ardi fellitbe parce que min fellitbe mi meeda nande dum groupe théâtral ji ne heewi ko no fellitbe kam ko hande nan mi dum eh fellitbe maro ko tiggu ko joni jibina okay ardi dum ko biireedo Ali Diop Ali Diop on ko ciloynaaji kadi artiste comédien ngana ha heewbe nan ton kadi ha vraiment Toulaye Diaye nan ton Ali Diop en Abdoulaye Loben Toulaye Diaye joni ko fellitbe won Alassane Gayen ene heewi ko woni ton ene heewi ko won ton kadi min jogi mawbe kadi nan tiagal amin en dusa amin waabe no mama mayra mbotie ni adan dumen Amadou en woni jogi kaw Amadou ah wadde ko ton donor o ni ko do mama Samba Si en Abdoulaye Diallo en okay on tour ko ni min joni korka de min badi spectacle salle de Zaxirac ah mitinan on evitani ah mara wala no do kono kam comédie fof ngari no non min sa evitani kam mi arata jor son teddinir no kam mi hay comédie show no wawno yaade wara découvrir parce que do joni emin koli min te tourou baaji théâtre uji ah en tout cas min koli parce que joni min troupe théâtrale gondo do gourdo e der Sénégal non Dakar ni yane Sénégal e der Dakar taw ko théâtre Poulaar on tour ala gourdo de eminen depuis 2021 ta corona ne ko nen pudi wadde créé gomugo odon bada de répétition chaque jeudi min bada répétition ngaji min bada e min jaade spectacle gade aussi par an hade ton holto gondo da ha yimbe keftin ma ngal ma donc no mbima mi ni puddirim ham ko juude jaabe ko ton ban me carrière am ko heewi hakkuni juude kaskas vraiment mi wadi hon ko heewi 2003 ha 2009 2009 non ne dañme bakam ngal ma do e Dakar 2009 2010 nami troupe en wiye mbalka 90 ko djolfubi do Dakar ko djolfubi ay ban wonde djolfubi 2009 ha 2015 mi naraani troupe ha Poulaar kadi mi nimsandum no feewi ayi hen hore ma nimsanton parce que kala ko gonmi hande o par rapport e théâtre kala ko artiste comédien furi andudi no furi dardade sur scène e andude théâtre hol ko namdi ko djolfubi en dañmi dum parce formation ngaji festival e kambe ko heewi vraiment mi diggimo ron ko heewi kadi dum ne kadi walli kam no heewi mais 2015 nden mar woni radio teccane kawru non ndeysan yarhamum baaw yaaya baa ndeysan yalla yir mom yaafom ay vraiment kam ko nawma pinal bam tan pinal bam tar ton jima premier fois onon yen soxna bayam haadi gaaje ndeysan ton gonmi don nami 2015 ton gadi naade troupe théâtre taw do e Dakar e 2015 min gon doni min bada repetition namin ha Allah wadi 2016 nami kadi dental pelle dental pinal Poulaar eh dental pinal ah ara wonno hen c'est vrai mais atto men ngal mo ton de nga taw hanga di hewbe jehi jehi tawi natti welde dal natti welde mon mais kam min ngami ne weli weli nay ma eh weli ne yam quoi donc ko der hen gele den faari jun a part dum non kay dambay bojel be ari de kadi aussi mara dilal no hen parce gele pinal bam tare ha joni min jokkundire waabe no sohno baye haadi gaajen e ko nandi hen eh Allah jaarama jaaram kono muri yinno biya bandiraabe wala kalna bandiraabe hol dum do ma hol théâtre ma mo ganduda machallah ar wa siftinde bandiraabe be gandan hol gondo momo Silla jaha jeebo ya on théâtre ban ma découvrir min ah ko zoomé théâtre nani heewi nani YouTube non nan eh hol rôle principal tan mo gadda tan yimbe ne pori wawde hen heftinde mo haande tan c'est minni théâtre Poulaar c'est ngi scène djawhulle média be minni djawhulle media mi tawdon théâtre djam sem ngi fulbe production be minni série minema e minema minema ara wonno e mar zone non personnage go e a part dum ko big weltare sere won vidéo djam sere nan don e der big weltare ane google tv minne google e ceno wode ko nandi ha voilà joni mama Silla bayde mbida an a djangi a yetti mo niveau mo jettida o de c'est pas évident neddo yetto on don niveau subto métier comédien an holko welma hendal holko welma e subtade métier lamendal métier mangal
metchal gal min jonnati on he metchal amin gal e min dal mi artan njin medum ko yidde parce que ni bi mamino gile marol chocolat gile 2002 kam adan den kam taw ko heewi bendande yam gile dem modu fijire dum kadi mi artan njin medum dal njin ko faare pulaab hay so wana théâtre kadi mari dille gede godde ko wayno animation en ni e wadde timeyen e ko nandi hen donc activité culturelle mine ne welami tan kadi surtout théâtre kadi mi boyi fijirde dum e kadi mi boyi kadi hay sino mi anda ke ni kadi mais par min mar andi qualité jam kadi mar andi kadi 11 jours viendra mom yetto hen to jima yettare do dum tagi ban mi hen concentré o gile mar jangé primaire ha collège ha lycée ha université donc dum non tagan kam wokkuri jangne de parce kanji didi fo ndiadi non jangne ne no wadé stade gor affaire o darti darti dum gile nen kam ko viam fof ko théâtre won joni alana dum min nimsa non mi alana nimsa ala hen ala hay dar ko ngurda hen ko ganduda a wiyanno min somi anduno ngaldo metchal no soptota ko dum non nimsa mi tan kay ko tagi mi jibina ko ko adini jibina de ha mi nar hen de pormi nade hen de parce que on ala hen ne welimi bara wala hen bar wuri hen bar yiri hen horam kadi ma sha Allah bar sentir utile par rapport au théâtre en way so wonan théâtre en watta utile wala mi sofleta wala wonan ko gonmi ho mais oro instant ko gonmi do kala ko wona théâtre mi yida kala kon jillane théâtre en jillane tawr ko dum jogi kam joni mele a wadi des formations aji ko faté théâtre parce que min ñen fo amati jaan wiodum do min medino do wonde saha bin bi ko minen ko min estaruji minen e min ko minen tan baawi théâtre machallah min pini do ran kessi biso nawi min grand théâtre min batto 9 mois de formation ne min jehi min bi ah ko no ngone comédien je hal pulaare be machallah professionnel uji min bi ko minen mon fof ne forte fulay fayda be ndokki min sen be bi yo wat ko min badik be jiya wadde rampé des années yaabe tourner ji fouta badi ko heewi e théâtre pulaar min jetti min ba wodi SQL gotel min bari ton ben kolliti min haydara min baawa a faami joni an e nouveau mo gonda o e nouveau d'intellectuel ma o mbele ara yehi pour ada pari pour wadde de formation ngaji ko wade ko faate ko wayno école des arts jangoya mbele dum nanay miijo ma wala pare ni dum wala wadi dum ha pare mbodo mi hen kadi mera baare hen dum bi maami ni donc ne ngarmi do e Dakar 2009 e tour théâtral malka 90 hokkiyam opportunité ji kewdi wadde wadde formation ngaji wadi formation ngaji di ngasara kadi waddi dum kadi ummibe école des arts gay mawdi kay vraiment gay mawdi parce que bima ummi école des arts so jangini wayno naati école des arts parce que webani donc hay won formateur sa gummi do Cameroun kadi wadde mum des ateliers de formation machallah formation ngaji kewdi kadi di banmi c'est grâce à Tante Bombe parce que konko min ngoni gay wayro troupe ji ami di foko gonde legal foran mais konko Allah wadi o mo horsini dum tay kala ndew dañ atelier de formation ngaji on noddo kam mi gonda turum ni mais on noddo kam wara assister formation ngaji di ko watti ni hen ni o do vacances bennudo parce que festival théâtre mi mbara wura men konko ngittu mom do naw momi ton o mo forme min kadi une semaine de formation donc kadi en 2018 mi nari école des arts mi nari on parce que un formateur gor anno formude min o yi kam il faut mi yaharon bammi concours mi yeyi ha entretien comme paranoro liste d'attente aran ko par exemple chola ko nombre kemin 2000 et quelques mais be chola no tan go 10 mais wadi no réussir be madame liste d'attente ye be mi ma ya en cas et 10 so wadi mo arañ mi wawa nat mi ha jori nan don mais kam yeyi école des arts kam kadi bodo me formation ngaji do ni to ngummi do ko formation kadi ngummi mi e metteur en scène gor français mbumba formation gor e nder hen wadi aboutir ni création gor œuvre Cheikh Hamidou Kane mi jour dum sur scène machallah donc ngummi men même pas une semaine machallah donc min kam kala to jimi formation ha do jonto gonmi mi yahat parce que mbar andi affaire il faut njangadu kadi a wawi wi tan ton tonnida do tan a andi di fof ko mbira ko onon ne kadi ko dum maro hebi on parce que onon gardon wadde maro ko image kadi image ene certe théâtre sur scène maro dum tayon na mbira zudo ne mbiron haydar on ganda mais mi non wadde ka sa min gadi rim ko théâtre sur scène onon gadi don maro ko théâtre audiovisuel onon gadi don ko image mais so wiama théâtre tan ko sur scène mais mi non gadi rim ko sur scène ko banmi sur scène ko mi wadani dum e audiovisuel kadi ko dum pourenimi ni quoi ko dum pourenimi
donc sur seno kam bada wada hen no feewi kadi bodum hen no feewi kadi aussi wa machallah batte cinéma non awadi dum eh cinéma bodum hena vraiment won minari hen kam hikka kam bodum min hen parce que won producteur goro ummino angle to amerique donc dedo balle mois de décembre janvier mi tournano cinéma go tonto matam e ngartum don kadi Allah wadi mo biima metteur en scène français o e formation ngaydi mo jigino ron kadi film cinéma mo wadano réaliser kadi mi jouy hen do joni ni kadi won kadi mo wadde tammi pour tournure cinéma go mois de mai modum hen quoi parce que théâtre kadi e cinéma o kay men yaadar machallah mi se ko bandirabe kadi mako odo biddo pullo haali machallah modo sik kadi hono beedo e leñongol ne poti wallede machallah c'est tout tawi ko producteur uji na eden jogi so tawi ko senaade suuje eden jogi machallah eden jogi platform uji mawri di ganduda e be mbay beedo sukaabe ne mbawi nadde hen jito ko e mumen mete ko batta ko daja a yitima hen gartam ada yito hen hore ma a dañi hen seeda samana hadi yata sama yettaral mi dañi hen kam ngurdumi e ko pellin mi jihari e ko jogirimi gallam 2018 faade joni mi nyaamani kaalis kono kaalis théâtre alhamdulillah yettere allah wa donc machallah yewtere nde fuddi ma nay wudde te machallah ko haldo ko fufno wadi fayda donc c'est la bayde émission wiyete ko comedy show il faut ka madna bandira be kalna dumen banna be kuuneel toxel kadi modi be promettre kadi après sen mami halde alifa regio yewen estrayel toxel taw koy estray wuji silla nane emission hayta ko 5 secondes wala 10 secondes kam yimbe be jeba ganda silla machallah ko ngari mawni parce que min ni handi won min odo on plateau kala comédien yo jottoro ne way adda do kono kan machallah kadi mo subto kadi gay mawde dini adda dum en do donc yew tan gedel tokosel tan ko bawda wodande bandirabe be belto e wi ba silla ko wana humoriste comme artiste comédien wawa tindudi wawa haldi me jala so wana ezude mais c'est là dum ko defo yam quoi dum wana defo ka belade dum wana parce que fotu na artiste comédien mbiya at an do wala humoriste wala imitateur wala farceur wala tindo joni wadde bandirabe haydara so wana e théâtre joni sa yega mbira ko wana artiste parce que nati ko non vibe so wana buddumo urme wowondirde mais kadi mon fokkere eno alle windirdumen d'accord mur andi émission men fuddi man nay wudo hol ko jinnoda bayde o salima o salima ala sara wodi ko mi wawa wiide wawa ko nani buddumo yaada wayi bana mami etto estreyel mon e yo mi nanado mi ya ya etto estrey jam bada hen ne ngara problem ka jonta dara nyantede fawndir koyde sarji portable ma he credit yodi non kadi tam nga mangal wol dole yam e addu de quoi bi ya jere an kam an bubel malle tan pinata suba mbirto dam do assalamu alaykum wa alaykum salam benna njaha jere ndugga ko ndugano da ngara defa defta biya bab gal hande da min tottuma dépense nyam yo bubani mane batta dum accu chaahan min bada andi ada jogi rokkam dépense tan mi yaha jere ah min mar way jogade te min no jogirim ni mar yenana non jogiri da ada leli ada da ni ada makino min ko jogi ay tourani mon ni nyer foka jaara tour on nyara ron go waden dépense nyalo mo go e ad dépense mi yaha jere at an hande mi tudda ari wiari yaha jere aju hay lahal hay boole le jogay hay si wo buri maade ko mi yana jogi yaari yaha jere mar sa duggi ko asaw ay anon den mi gongini non angila danida a finan taw han amaranda dum goje jogade laha jogada siwo ko ko jengi musiyel ma tan ayne jahadier ko toda ko totta ko mbada hen bel norda dum pedeli diti hay dara tampindam siwo jode ma tan na jaa veb bi man an kam anan hol mo jawida an han ko gongo non depasse teme tan sotan mami de kono non so tawi he ray lahal mawgal gal yaw lehi to segel bada hen hor yawami hor wejam eti dum do an dum do debbo diniro jamo jogara ko dum do wiyen wada hen nyambi kala ko mada wadde su neddo nyami bendum mum tayat ala ko wela dum ala ko hun fo ko mettere dum tagi min ka bernam de ko wulan ko fasar ko de her ko buso tagi ha a partir da hande non woppudum yewa lahal sa ja lahal hisu bole nawa dum jere hor wi depasse teme tatan totta mamara wadde bus ha mi dani way Ali am nan bunni yimbi gi Ali gongore
ay sabu bus ala sutura haydar hande kama haali gom kam ker sudo ni da ngatira temeter ngatira temeter temeter ngatira hen acara ara mi dem der ne mi sodi hen julbe gas ko gas gile hen tay an andi an andi gas ko chazum timmani hay hay yonter mbiya gasi atti temeteram dum bi man ya ko ni dam der ko den da fo moddi emi atti temeteram de e sambe de moro ne fasno bernam de ha yene fof o mo wara ko tegena nedden hal seno da haali wi kewra hal mbus mbus fodde na de yara dum jere yetta nyamne bada hen abi to yimi ah dum mi ya ni haru lawol gol bon ya haru nyahal non haru nyama ko gel jon hol ko jinna da mi namdo matan ko mi namda ni ah gasi ni e gasi gonden ko waynade parce que ken nanno be israel gel ah il faut kadi ngoper taw ara nenen taw men heewani e dum non weltanade mon fi yettude Allah kadi aussi no fi sangane mbadda kam invité wada no évident dum nan aussi marwan ma remercier no fi e wiide bibbe fulbe be bayri yide non parce que wayri wadde produit gile kork bayri wadde produit hewbe ne namdo hol ko gonmi dum mais koy activité yeran gile mi jiru kork ha joni mi jooda koy théâtre han gonmi kadi dum ne kadi ko hen jeya mais ene way kam be jiya me kork inshallah be jire silla silos jom zebar be ma korka war zebar be inshallah inshallah leg silos o non ko silos o non kala no mi mama an mama an noden silo oui an hol kon do silo bi ma an silo silo oui mais aisha min mi anda silo bi mama an ran silo oui jona ko po telephone ma ja ha ni joda ha ganda inde ne kalna ka mi mi an silo gondo gondo way buube oui an silla mi bi silla silo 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 ka di silo so me bali be sede silo so silo ko ta kaskas ne bi mama de eh won pièce théâtre gor min zuno won woni hen dañ yanke gartudum addani e mbul mais kadi mo mi addi sa mais kollimi jinnaba mi addani haydara mais jimmi tam bi ngol liggeemi ko mi tan no sa dum rendata dum hay gor ya tan dum ma da rewe sukabe robe tan bara bara wara gene serada bi de don eh yoro sum daddi me suka deb tan wi ma sawa bi rem ko silos lon pos ki no masque de la sauce tous il le met dans les pos gasi eh donc silos non non layr layr ha ari tido silos silos ko dum add silos e wadde non do silos donc bandirabe musibe teddube amtube yebde ayawo pin tv e min bi on ko dum min gaddanno on machallah geniji e min jogi professionnel luji e min jogi intellectual luji ko jahaten eren jiggoye bangeji goddi fof nan do e men bandamen machallah sen badi organiser tan en goni neddo go en jaggondiri kala ko nyidden en mbaawi denje dum machallah sabu fof nanay pulaag donc ko dum gaddanno mi on e der emission on baddo fayda emission mawdo comedy show taw ko dotan e der Piindi TV Mouriya bandiraabe so tawi hon ko kalmi do ko henanaaki on odon jarlo odon jafo ah ko jinnom tan ko yo few kadi mudo dendangal madina gunas naabe fof bonda ka sabu machallah enen en jowtaaki sona cheikh oumar e cheikh na tiano amati janda ko enen fulbe ko ben danjen ko ben parnoto den ko ben goni titoni men donc eden ganni nata koy Dakar eden biya bandiraabe yen nar hede bismillahir rahmanir rahim njalten hen alhamdulillahi rabbil alamin inshallah mo ndiyam madina guna sa Allah jabi kom garo Dakar mais dendiraabe mon be tonbe ko ben tampini kam be mbi hotami ar Dakar parce que min da sami ari Dakar tan moy lolou donc non machallah mo do bandiraabe madina nade fof bon Dakar à la semaine prochaine taw mo wonde comédien koddo wala comédien koddo merci beaucoup Piindi TV koy dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen mbiyen kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon tiadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreji pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e stationaji edeka asodi gasoil do pono
da yobde ujnere kala ko temedde jeena mbudu njobata wala nadda ko e boutikaaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurdamma.